Jamira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hannde ko ñalawma alhamis hawri ko 10 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗo mawnude guiɗoɗen ko toon to États-Unis ɗum no ma en jaaton to diwan Florida ndeɗo ƴiwonde wiyeten Milton hol dégâts ji waɗi toon habaruji men international ko ɓuuri hen hewde koko guerre gonɗo hakkude Israël e Hezbollah e Hamas habaruji men international ma nawa en toon to Sénégal e Mauritanie e surtout kadi ma en dutto hono kanko Abdourahmane weddadi blogueur nangaɗo ɗeɗo balɗe sibabude halluji ɗi haale Facebook ko ɗum woni titre men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma gartu détails muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare si habaruji men no mbinoɗen e gardini men guiɗoɗen ko toon to Florida e tungnade kadi ko CNN reporti kono hendu walla ƴiwonde wiyetende Milton en yani toon hanki larba toon to Florida ha e subaka hande ko bonni toon ko ni heewi ha ɓurti yimɓe yiitaɓe no maayi ɓe ma ɓeydu kono noon sappo e nayyi neɗɗo wiyama wonde ko yimɓe maayi donc yimɓe dandaɓe kadi ene kene ɓuuri ujunere neɗɗo joni donc ene wayno ko woni nokkuji ɗi ganduɗa goɗɗuɗi ni maayo ene wayno oɗo saaha joni foof woni koye ndiyam ɗam ni heewi ha ɓurti kadi yeeru bonnaɗo hen ene wayno ko wonno stadium goto mo ganduɗa henne ɓe kolino ɗum ɗon ene wawi ressuscité keneli ko ɓurani vitesse aji 120 mayal kono e wayno nduɗo hendu nde ari nde en bonni oɗon stade kadi hutortono yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ngala to ɓe nawi ɗumen ɓe mbaɗa ɗumen toon kono noon e wayno hendu ndu ari ndi mebti kala ko woni bildi ndi mebti ɗum ha laaɓi donc nokkuji ɓurɗi bonde walla ɓurɗi tampude oɗo saaha joni ɗo yimɓe wiyeteɓe 14 maayo ɓe ko to wiyata Saint Lucie ɗum ko kawni gonɗo toon to Florida yimɓe jeegom maayi toon to wiyete Pinellas kawni yimɓe ɗiɗo maayi toon to wiyete Volusia kawni yimɓe 4 maayi toon Citrus kawni neɗɗo goto maayi toon Hillsborough kawni neɗɗo goto maayi toon ko jiiɗa ɗum kanko président Joe Biden e nder konnguli ɗi o yaltini hannde toon to Maison Blanche kadi o haaldi o ñaaguima Donald Trump e yimɓe républicain yo nattu hutorade ɗeɗo ƴiwole haalluji ɗi gona gonga ɗi kalata ɗi ɗum wiide wonde ko e nder haalluji koccunoɗi taw ko Margaret Taylor haalno ɗum guila ñanden wiide wonde ko ɗiɗo keneli walla ɗeɗo ƴiwole ko démocrate ne mbaɗata ɗum walla wiide wonde ko FEMA kañum hoore mum ala kalis kamɓe yimɓe yiɗi wallede ɓe sohlani koɓe noddu FEMA donc ɗum ɗo fof ko wiide wonde ko kanko président Donald Trump yo tinno yoɓe goppu ɗiɗo misinformation ngaji ɗi mbaɗata par ce que yimɓe koko jogori mayde sibabude ɗum noon walla yimɓe yiɗɓe wallede koko jogori wasde noddude hol poɗɗo wallude ɗumen ha mayere hen ko wawi wonde fof noon kanko ministre transport Buttigieg kanko hoorema ko yin toon han to Florida en e ko haalde e CNN woyi wonde ko yimɓe nannoɓe habaruji guila adana habaruji ɗi gona gonga pour wonde hoto noddu FEMA puɗɗima noddude FEMA oɗo sadio wonemaɓe ni kañum koye men puɗɗima yaltude télé ni mbiya wonde ko équipe makko kanko Donald Trump rokki ɗumen information ngaji ɗum moƴƴani ko wawi wonde fof ene wayno ko bonande ndeɗo ƴiwonde ko hunde nde meeɗani yiyede ene wayno ko hawnaki ma ƴeftu temps nde ɗum ɗo wawata artirede normal donc oɗo saaha ɗo jarten ɗo ene wayno ko hendu ndu ummima toon to Florida kono noon addino keneli goɗɗi addino kadi ndiyameji goɗɗi eko teskira hen tan to banggue Florida banggue mum worgo kala ko woni essence kadi koko natti wodde toon ɗum woni kam gouvernement fédéral o ɓe jabiri ken won ujunnaji auto ji essence pour yo jaaton to Florida pour yimɓe ɓe ganduɗa wawɓe yaltude e nokkuji ɗi foof walla kadi yimɓe men haytinde ko yimɓe laamu kadi autoji laamu pour ne mbawa yaade won nokkuji woni ko fama tan oɗo saaha joni kala ko nokkuji ɗi wonno to goudron wonno hankkadi ko wonti nokkuji ko beeli walla laaɗe jahata hen ƴewde kala yimɓe ɗo ganduɗa ɗo mbawi wonde pour belendande hande ko fati e ɗiɗo keneli walla ɗeɗo ƴiwole juge goto gonɗo toon to Atlanta ko juge fédéral biyeteɗo Eleanor Ross e nder ñawore nde waɗi hannde o salima ɗaɓɓande nde kamɓe ene NAACP ɗum noon ko pelle toppitiɗo ko fate e droit ji yimɓe yiɗɓe wodde ñaaguino mbino sibabude ɗeɗo ƴiwol janɗe toon to Florida janɗe toon kadi toon to Georgia ɗum ñaaguinomo wonde ko
délai baɗaɗo pour ko fati binditagol no holto foti dartade ɓeyde balɗe sibabunde ɗeɗo leyɗele ɗiɗi walla ɗiɗo étaji ɗi Georgia e Florida caɗele jogui sibabunde Helen e ƴiwonde kadi e Milton. Donc ene wayno ko tugnade kadi hande habaruji gomiɗi to kanko juge no haalini o wi wonde ko hawnaki intérêt ɗiɗon étaji laamuji men ko kaali ko en intérêt ji wonde so tawi délai ɓe oɗo en junnama ma addan ɗumen caɗele ɓuuri wonde nannade e kamɓe ɗeɗo pelle toppitiɗo ko fate wallude jeeyaɓe ɗiɗo étaji pour délai ko fate winditagol ɓeyde avocat ji kanko gouverneur Brian Camp mo Georgia e kanko kadi secrétaire state mo Georgia biyeteɗo Raffensperger ɓeɗo ɗiɗi fof ko républicain ene wayno ko avocat ji mabɓe kaalino mbi wonde ko ɓeydugol oɗo délai addanta kadi ko teddedi mawdu wonande laamu ngu ko fate kadi ɓeydude yimɓe liggotoɓe pour binditagol ko fate wooteji hande ko fate ɗiɗo jeeyeji hono kamɓe fedde wiyetede FIMA ene wayno oɗo saaha joni ko ɗum ɗo fuɗɗi ko tan ko enen fuɗɗi ko tan ha oɗo ɓe mbawi wallude ken wona milliard uji jeenayyi ɗum noon ko ɓurti hen gueɗe ɗe ɓe mbaɗanno e duuɓi ɓennuɗi ene famano tan ko kamɓe koye mabɓe ɓe gasnino kalis congrès hade mum yaade vacances kañum hoore mum udditino budget mabɓe pour année gaso e hitande ujunnaji ɗi e nogas e joyyi e ɗon année kadi ene wayno ko congrès yamirino ko kene wona milliard uji nogas yoɓe dokke ɗum kamɓe FIMA ɗum noon ko ɗum waɗi kanko président Joe Biden hande congrès nde yahata nde o haalino wi wonde ko congrès ne foti artude ko adi workseji ɗi ɓennude pour beele kadi ne wawa ƴewde hol balle goɗɗe kadi bawɗe ɓeydede hande États-Unis ko fati campagne électoral hono kanko Barack Obama ene wayno hande o arti toon to Pennsylvania ɗum noon ko campagne makko mo jogori wadde ɗeɗo jonti ɗiɗi garoji hadde woteji arde pour wallude Kamala Harris e nder konnguli ɗi o haali ene wayno ko kanko Barack Obama o wi wonde ko ene wayno ko surtout huccinde konnguli makko e ɓaleɓe a sikki wonde ko jooɗade walla supportude hono neɗɗo mo ganduɗa en kañum wuro andira ko ene jogui jikku famɗinde neɗɗagal ma an ɓalejo walla sa sikki ɗum ɗo kadi ko oɗon neɗɗo ko joguiɗo doole e haalata koko wela surtout haalata koko boni ko fate ɓaleɓe walla kadi sa sikki wonde ko ɗum ɗo ko wonde neɗɗo sibabunde ko yalte ɗum fof ni haala aɗa continue supportude neɗɗo mo ganduɗa en ala debbo mo respi ɗum noon e wayno ko ɗum woni ɗum ɗon so tawi ko ɗum cikkuɗa ɗum ɗon wona hunde normal wona hunde fonde jaɓede kanko Barack Obama o haali haala kew ko fate Donald Trump ene wayno jikkuji muɗum ko fate kadi gueɗe ɗe ganduɗa Donald Trump nde lomtimo nde henna holko tawi o wi wonde ko yimɓeɓe yo ciftoro wiyoɓe wonde ko Donald Trump nde nde walla walli économie leydi ndi yaarude yeeso o wi Donald Trump nde nde tawi déjà ko kanko woni ɗon duuɓi jeetati o fewniti kadi hono républicain ji ɓe o tawno ɗon no bonnirno économie ni ko kanko fewniri ɗum oy donc Donald Trump ala fof ko wayli hen goɗɗum kanko Barack Obama ene wayno jonti ɗiɗi ɗeɗo garoje kankone koye état ji jeegom kaalaɗi ɗi o woni pour wallude hono Kamala Harris ko fate campagne muɗum hadde woteji gar arde ñande joyi lewru novembre ko jiiɗa ɗum ɗon hono kanko Kamala Harris e nder kadi entretien mo wadde e nder galleji jeyanɗiyankoɓe o wi wonde ko ɓuuri wonde important ko ande Donald Trump komo andi ko Donald Trump ene yiiɗi famille muɗum o wi ɗum kadi ko hunde moƴƴere wonandi neɗɗo foti wawi wonde yo waɗ priorité yidde famille mum kono o wi ko andi e Donald Trump tan ko gueɗe ko ene wayno ko wona neɗɗo gonguirante o wi ɗum noon wona gonguirante wonande o noon Amérique naaɓe o yo meeɗani fottude Donald Trump o anda ɗum no fewi kono mo andi kam ko fotti mum to débat ko tugui nden ko nanata ne haala ko wona neɗɗo kaalowo gonga ko jiiɗa ɗum kanko Donald Trump kanko ne e toon to Detroit o wi wonde ko so tawi tan américain ji balli Kamala Harris ha wonti président ene wayno ko o wattata Amérique kono Detroit ni kanko Donald Trump kadi o wi ko Kamala Harris idi bonnude ko San Francisco sibabude ɗum ɗon kamɓe ɓe ɗalata hono kanko Kamala Harris o waɗa noon ndiɗo leydi kanko Kamala Harris kanko kadi Donald Trump ene wayno koye balɗe cakkite ɗum goni ko fati campagne uji men pour goto men fodde daara convaincude ha hande yimɓe heddiɓe ɓe ganduɗa en wiɓe kañumen koye men ganda holmo cuɓoto e goto mabɓe pour wonde président cakkotirɗen habaruji men États-Unis ko toon to Texas ɗum noon ko toon to Houston e tugnadi kadi ko CNN reporti hono usine goto gonɗo toon to Deer Park toon to Texas ene wayno ko won produit chimique goto ɓocciti walla ene wayno onon produit on wuuro ngo fof luuɓeki yani hen ha neɗɗo goto maayi hen ɓe gandano oɗon produit ko woni neɗɗo goto gonɗo toon e
legal biyetengal pasadena toon to Florida wi wonde ko ɗum ɗo ko produit gummiɗo e hydrogène sulfide e ɗum kadi ko produit mo ganduɗa henne a wawa yiide couleur mum e kadi ko produit bawɗo warde e ɗum noon kadi ko produit kutorteɗo e surtout e ko fate taw ko raffinerie ji pétrole ɗo fewnte donc oɗo saaha hono yimɓe woɗɓe ngal ɗon legal biyetengal Deer Park e woɗ legal gongal Pasadena ɗum noon ko banggue autoroute biyeteɗo Spencer ene wayno ko kañumen fof oɗo saaha joni gegginama dokkama nokkuji ɗum goni pour ha oɗo produit haaɓe mbawa réglude oɗo produit chimique donc e tugnade kadi e highway patrol gonno toon hono kamɓe toppiri wi ko fate en circulation autoroute ji ɓe mbi wonde ko no autoroute 255 ene wayno oɗo saaha joni ko wudda donc banggueji ɗiɗi foof ala ko wawi ɓennude ha ɗum ɗo gasa enquêtede habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Moyen Orient hono kamɓe Israël eɓen continue hande ɓe bomba toon to Liban ɗum noon e tugnade kadi habaruji jaltuɗe e ñalawma hono bombardement ji baɗɗi tan e oɗo ñalawma toon to Beyrouth waɗi ken wona nogas ɗiɗo neɗɗo mayiɗo caggal nde Israël kañum hoore mum welli bomboji toon e nokku mo ganduɗa yimɓe taw civil ene keewi ɗum noon ɓe mbi wonde ko nogas ɗiɗo neɗɗo maayi hen e mbi ka yimɓe kadi heeɓe kadi gañima hen ɗum ɗo noon haali ɗum ko yimɓe autorité ji Liban jeeyaɗo Liban ko wawi wonde fof ene wayno États-Unis e nder konnguɗi gummiɗi toon to Maison Blanche ɓe mbi wonde koye ɓene continue liggudade Israël pour wawde ñagade ɗum yo ndeno warde civil en eɓe continue hande famde wonde ko Israël ene jogui droit défendude hoore mum kono noon holno no waɗirta ɗum ɗum woni ko gueɗe ɗe ganduɗa hen eɓe jiiɗi Israël watta hen haqqille no fewi ko jiiɗa ɗum noon kamɓe Al Jazeera ɓe mbi wonde ko 60 Palestine naɓe mbarama toon kadi ɗum noon ko toon to Gaza ɗum kadi ko bombardement ji kamɓe Israël eɓene continue kadi eɓe bombarda toon to Gaza tuggi guerre o fuɗɗi ha Faris oɗo saaha joni tugnade hande Al Jazeera ko haali mbi wonde ko hande ko ne wona 92,165 neɗɗo mbarama taw ko Palestinaɓe toon to Gaza e ɗum noon wayno ko hande kamɓe Israël ɓe mbi ɓe mbarana tan ko 1,190 neɗɗo ɗum ɗon kam ko tuggi tan ñande jeeɗiɗi lewru octobre hitande 2023 ha hande habaruji men international toon to Sénégal en wayno ko yontere ɓennude en yiyanoma e nder YouTube e nder kadi médias sociaux ji hono kanko Macky Sall e joom suudu makko ene wayno ɓe joguino caɗele debbo goto mo ganduɗa attaquiɓe ɓe mbi toon to Maroc ɗum noon koye nder avion wonno oɗon debbo noon ene wayno ko wiyani wiyete ko Aïcha Camara iduno yiyede taw ko kanko debbo omo haala wi wonde ko nde o naati avion nde o yi wonde ko Macky Sall joom suudu mum jooɗi faye Macky Sall wi wonde ko omo namdi Macky Sall pourquoi kañum hoore mum waɗi sukaɓe mabɓe donc wi Macky Sall jabaki oɗon saaha kono joom suudu muɗum hono Mariame Faye kañum fuɗɗi kañum hoore mum jabade fuɗɗi ƴettademo o caggal mum kanko no fuɗɗi ƴettade Mariame Faye joom suudu Macky Sall caggal oɗon incident ene wayno ko avion tardi ɗon kene woni heure tati caggal mum ene wayno ko kanko hoore makko tellina e avion he caggal mum nde tellina avion nde o nani wonde ko Macky Sall portimo plainte caggal muɗum ene wayno ko konnguɗi jaltino hanki kadi toon to ene wayno ko kanko Mariame Faye madame Macky Sall o wi wonde ko ene wayno ko incident wona noon yaari ko d' abord ko Macky Sall wonno koye janggude document nde kanko debbo nde o ari nde henno o fuɗɗi haalde haalluji baɗini en ƴetto Macky Sall omo haala ɗum muɗum wi wonde ko mo takka ɗum ko wodani Macky Sall jabaki mo kanko debbo ono Mariame Faye o wonno ko wirdude nde wirde nde o taaƴi ko wirdanno ko hen après o ƴetti oɗon debbo wi wonde ko on debbo ne wawi ƴettademo kono noon so ƴettima gorko makko ɗum wawi wonde fof ko battoɗo ɗum ɗum waɗi donc waɗi gulali hakkude mabɓe o wi caggal muɗum ni ne wayno ko haalte ko wonde ko garde corps uji mabɓe kanko Macky Sall ko kañum ari nanggui debbo o ɗum wona gonga par ce que o wi ko Macky Sall natti wonde président ko laamu kesum gongu Sénégal rokkaniɓe droit pour jogade ko wiyete garde corps donc ko militaire uji walla ko yimɓe ɓe ganduɗa sécurité toon to Maroc ko kañum en gaari jaltinimo kanko debbo e avion o wi kono e wayno ko haali ko kadi o wi wonde ko Macky Sall portimo plainte kanko Mariame Faye o wi wonde Macky Sall nde wiya wonde ne porte plainte nde wi ko noon kañum portata plainte contre citoyen Sénégal najo donc ene wayno ko rewi hen kan ene wayno ko kanko ministre toppitiɗo ko fati affaires étrangères toon to Sénégal biyeteɗo Yacine Fall e nder communiqué mo yaltino o wi wonde ko kanko ministre o defandi hono Aïcha Camara Macky Sall e joom suudu muɗum attaqué ɗum noon donc Macky Sall surtout yande tawde kadi ko neɗɗo mennoɗo wonde ardade leydi Sénégal
ene wayno ɗum ɗon chokki Sénégal naaɓe fof ko ɗum waɗi hono kanko Abdoul Mbow e nder konngol ngol windi kadi wi wonde ko Sénégal naaɓe kawama hono haaluji makko kanko Yacine Fall noon ko kañum woni ministre des affaires étrangères taw kañum horumde e nder ko windi wi wonde kene encourage gueɗe ɗe ngannduɗa pour yamirde walla rimɗinde yimɓe ɓe ngannduɗa jeeyaɓe parti muɗum attaque de hono ancien président Macky Sall takku ɗum wonde ko assassin oy ɗum noon e wayno ko oɗo debbo Abdou Mbow kañum woni porte parole adjoint pour APR so tawi ono kanko Yacine Fall ala fof gueɗe ɗe o jogui pour justifiede haalluji ɗe o haali ɗe oy ɗum noon ko ɓeydude kadi ñaññinde yimɓeɓe walla wurtude ɗumen fate gardinoɗo leydi surtout ko wayno Macky Sall oy ɗum ɗon ko hunde nde fonde condamnéɗe ko way wonde fof ene wayno ko kaɗo haalane continue ha hande toon nene reɓa toon to Sénégal donc ha hande toon to Sénégal eko yalti e pewnitagol kamɓe Sénégal naɓe pour woteji baɗoji ñande 17 lewru novembre ene wayno e anniye mabɓe kamɓe parti Pastef so tawi ɓe mbawi hebde majorité toon to assemblée nationale ɓe jiiɗi wonde ko uddidde suudu ñawore ɓe mbiyata ɗum suudu ñawore mawdu pour te en ñawde hono kanko Macky Sall ɗum noon Macky Sall ene wayno ɓe takki ɗum oɗo saha joni ɓe mbi wonde ko won jawdi ndi o dirtini walla kadi won fraude aji ɗi o waɗi surtout e compte uji taw ko compte uji kalis leydi ɗum noon e haalde ɗum ko hono kanko biyeteɗo El Malick Ndiaye kanko woni ministre infrastructure ko kanko kadi woni responsable patriote uji toon to Pastef ɗum ɗon noon ko ɗum woni oɗo saha joni hono kamɓe Sénégal naaɓe so tawi tan kamɓe Pastef ɓe keeɓi majorité to assemblée nationale Macky Sall wonata neɗɗo tataɓo meeɗo ñawede ko fate toon to leydi Sénégal haute cour de justice moɓe jiiɗi sosde joni surtout tan pour kanko hoore makko toɗɗade hono Macky Sall pour ji ñaawe ɗum noon e tugnata hande journal Sénéweb ko haali mbi wonde ko lawol gadnol meeɗo ñawede toon to Sénégal taw ko personnalité mawɗo ko Mamadou Dia ñawano nden e hitande 1952 ɗum noon taw koye laamu kanko Macky Sall kanko Léopold Sédar Senghor ɗum noon Mamadou Dia oɗon saha soknoma ñawanoma ene sokke duuɓi 12 taw kañum hoore mum takka wonde kene winno ko wadde kuddita caggal muɗum ñawano ko Idrissa Seck kañum hoore mum meeɗi wonde premier ministre gouvernement Wade kañum hoore mum woni caggal mum ñawore nde hen itta wiya wodani ñawore nde kadi ko fate en chantier ji bannoji toon to Thiès e hitande 2004 donc so tawi kanko Macky Sall o ñawama ɗum noon wonata ɗum woni lawol tataɓol ene wayno ɗum ɗo kadi ko hunde ɓeydude oɗo saha joni ene wayno ko mette hakkude kamɓe laamiɓeɓe e kamɓe kadi yimɓe wontuɓe opposition ko kañumen gonno majoritaire surtout parti APR walla surtout coalition mo kanko Macky Sall mo arduno en cakkitoɗen habaruji men ko toon to Mauritanie ko toon to Nouakchott hono kanko biyeteɗo Abdourahmane Wulle Weddadi ɗum noon kadi ko blogueur ko neɗɗo kaalo gueɗe keɗe ko fate gueɗe kewɗe e Facebook ene wayno o nangganomo ɗeɗo balɗe o nangga noon ko caggal nde kanko hoore makko nde o haalno haaluji kewɗi ko parɗe e famille oɗo debbo biyeteɗo yeehi Cheikh Aya ene wayno ko oɗo debbo ko neɗɗo joom kalis debbo kañum ene wayno ɓe kaalini haaluji kewɗi mbi wonde ko hawnaki kalisaji ɗi on jogui ɗi henna ko gueɗe ɗe laaɓani e ko way noon ɗum noon kanko hoore makko waɗi ɗum e nder Facebook makko ɗum waɗi o nangga donc ene wayno ko e tugnade habaruji gumiri toon to Nouakchott hono kamɓe gendarmerie ɓe mbawi transfert mo toon to parquet gonɗo ɗum noon ko tribunal pour affaire kanko hoore makko wawa andude holko fawa ko fate ñawore makko ɗum noon e wayno ko kanko blogueur ko ɗum woni ligguey makko kadi kono noon gueɗe ɗe o haale e oɗo famille ɗe ko gueɗe ɗe ganduɗa tampini ɗumen no fewi kadi bonni garantie mo joguino ko fate sécurité mumen ɗum waɗi o nangga kanko biyeteɗo Abdourahmane Wul Weddadi kadi ko blogueur mawɗo gandaɗo kadi bindowo gueɗe kewɗe e nder Facebook e nder kadi page muɗum X bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alhamisa 10 lewru octobre hitande 2024 yen mbaale jaam ha jankoro on jarama